jëm ñe le mon bandira bi yobbe télévision masail tv gondo de wuro nok so min gari adan ton ju bande kabaru je dem gal pouleur e kiki de hando ko buri tentu de kabaru ji min kiki de hando ko ni on si fo di on o jagor de tew koy a jabe fedde wietende a sek no tew koy to bange we be mba wino tew kedi ko yubinde gol mabbe tew ko do wuro nok so tew ko ye garda gol jagor de kelfinado ko yubiti ya ngarta mo lidi e medina wuntu de tew kedi ko jagor de kelfinado ko yubiti ya ngarta Lidia Nigeria kambe tew kedi ko jagorbe be be mbawino arde do tew kedi ko yillade e jokkude a golle mabbe dum non be mbawino yillade tew kedi ko bowal ladia di wojo hono gongal do e wuro onok sota cagal dum be jabni tew kedi ko bowal ladi di woje kesal gongal e mahedde do kambe jagorde be cagal dum be mbawino jore da de be en jiwti di e peje be jetata ngam tew kedi ko yillide hono jotundiral ngal mbele fedde de ina wawa yarude yeso dum donu ona fedde a sekna a rendini tewi kadi ko leyde l'Afrique tewi kambe akal ɓe daronto ko fewti e weeyo ha tengti noon tewi kadi a ko dumnugol tewi ko avion ngaji ɗi tewi ko kambe a goni a ɗowoɓe a ɗum golle de no ina o jubbineno hanirta ni ono communauté mo irben mo wuro nak soto dum woni mairie mo wuro nak soto kambe ne a joni ko be jittu be tawi a kadi ko campagne ono itogol tawi a kadi ko ndammi radio jahu jawdo tawi ko wuro nak so dinte tawno kala so jaruda e a wuro ongo a tawade hen tawi a kadi ko ndammiri ina ndura walla kadi na nyama e bali sadiya di dum woni be ha ya bali a kadi e nay e wondude gelude dum fofina tawe do dum non a joni tawi kadi ko communauté mo wuro irben mo wuro on naksata kambe a joni ko be dari be tawi kadi ko yidde tawi ko yabde bon e dum be namdi ma tawi kadi ko kala jogido jawdi mudum de wawata tawi kadi ko nangude jawdi mudum so wana dum ma so be puddi ma golle mabbe de kala so be putti e mbeo walla mbabba walla kadi ngeloba walla anagge tawi kadi na yahay wuro ngo ko be jolno be dum tawi kadi ko yo otoji e mabbe di a dum non hodbe wuro naksata kambe ne be kulliti e mbele mabbe be de tawno be mbi hono wuro la morgo kanyum watani kadi nandude a tawi ko ya laddeji ɗi kono noon wuro ongo sa ari hen cikkata ko ya laddeji ɗi a gonda nde tawno hono jawdi ndi ina a wayno waliɗi tigirigui ha tengti noon tawi kadi on jii tawi kadi hono ɗeɗo nati no kollirta ko nayyi tawi kadi koye wuro ala morgo walla bey kañumen goniɗo iye jindiji ha ɗum noon hay tawi kadi ko to on nokkuji so wangotoɓe ponno arde tawi a kadi ko wangaje ko nayyi ɗi kañumen a goni hen ɗum noon ko golle a kadi ya gonde a ɗo tawi kadi ko mo communauté mo wuro irben mo nok soto yiɗi ittude a joni hono baccalauréat ɗum ko to banggue jangde hono deuxième session ɓe mbawino tawi a kadi ko yubbinanede a ɗum ɗum noon ɓe mbawino yubbinde golle ɗe gasi a joni ko ya catagol ngol a yabanu nde a tawno hollitama kala e ndera temedere tawi kadi ko jamannoɓe bakka en yimɓe a jeetato kañumen jeehino deuxième session ɗum noon joni deuxième session a gasi ɓe paddi walla kamɓe tawi kadi ko yanoɓe deuxième session joni ɓe tiji tawi ɓe tijji koye tawi kadi koye gartudi ndi hollitama noon gartudi ndi ne wawa yalta tawi ko ya ɗeɗo balɗe ndeɗa kono kamɓe tawi kadi ko yanoɓe deuxiéme session ɓe kewani tigirigui session gadano kañuma kala a temedere ko yimɓe jiiɗiɗo hen keeɓi bakka sawi on duttota ko hoore bowal ɓeɗo ko noon kañumen joni ko ruttiɓe tawi kadi ko hoore bowal hono buute alaji e bidongaji ko hunde hewde ɗo e wuro onok soto kala so a jaaɗa a tawaɗe hen tawi kadi ko guiley bitongaji comaɗi ɗi hay bitongaji oliɗi nde tawno ina waɗi a ɗo e leyde tawi koye wuro onok soto kamɓe ɓe jarata a diƴƴe koye bitongaji ɗi walla e barileɗe a ɗum noon ko julagu kadi o julagu ngu ina yaari yesso tiguirigui nde tawno ina waɗi yimɓe heɓe kañumen mbaɗata ndendinade bitongaji ɗi ha kewa ɓe mbaɗa e jeeso bitigaji jeese biti kadi a mabɓe tawi kadi eɓe je en jeehay butelaji tawi kadi ko tokosi ɗi tawi kadi ko butelaji jaram ɗi ɗinne kadi so yimɓeɓe jeeri so beddima ina waɗi tan joguiɓe sakujia muɗumen jahata kino kocca so kocci kadi na jeeha ina jeewiya tawi kadi ko ɓeɗon yeeyoɓe bisa buje ko nandi hen ɗum noon hono lamu leydi Mauritanie ɗiɗo duuɓi a cakketiɗi ɓe mbawino ƴettude feere tawi kadi ko hattude kala ko wiyete plastifique ɗum woni guila e busuji ɗi ha ko nandi hen kono noon ha joni kam ko
to bange bitongaji odi di kanyimen ina hiddiya tigerega bandira be teddibe kudo wonno kaburuji men demgal pulara tawi ko do e television masael tv so on jidi tawi kadi ko jokkude yebde programme jemino don bay yebde mi e www.asahel.tv kala sombaden won den gonen den ka geno kirene jam ha jango tawi ko e welede geno.